Ko ɗiɗon sabuuji ndondi. Ɗiɗon waɗa haa gayna. Goɗɗum ara baara, inna o, ko goonga koy, hiɗa haanno ronde, kono goɗɗum woni sabu ɗo aɗa alete. Ɗum ɓe ni mawani on irsi, haɗooji goɗɗo rona goɗɗo. Harale, hii, si naa ɗum ɗon no o ronayno. Ɓe ni, "Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min iladin thalath, riqqun wa qatlun wa ikhtilafu din." Njiyaagu no haɗa on tigi rona mo haanno ronude. Ben on tigi maaya. Sabu fii o ronu no woodi ɓattondiral ngal, enɗal ngal. Kono tawa kanko ko o jiyaa. O ronata. Qatlu, wargol. Mo warii mo ronayno, o ronataama. Wargol hoore temmbere. O warii ben makko, o ronataa. O warii koto makko, o ronataa. O warii ɓeyngu makko, o ronataa. Ko honɗum haɗi? Ko sabu wargol. Ikhtilafu diin, si tawii na diina woota ɓe woni, hakkunde mayɗo on e ronoowo on, aaden e ɓeyngu mum. Ɓeyngu makko chrétien ni, kanko ko juulɗo. So o maayi, ɓeyngu makko ronataa. Honɗum hayta o rona e ɓay ko ɓeyngu le? Ko haɗi mo, ko luutondirgol diina kan. Kono hay hakkunde aaden e ben mum, si tawii kanko naati chrétien yaagal, ben makko no heddii ko juulɗo, ben makko maayi, o ronataa. Si ko kanko maayi, no yeddondira, si tawii juulɗo on ronay keefeero, maa keefeero, kono fottana kan keefeero on ronata juulɗo. En iwno ɗon arɗen worɓe, gasayɓe ronde ɓe. Maanaa si neɗɗo maayi, musidal makko tawata hii rono ɓen ko e ɓee ɗoo jeyaa. No anndaa ɓe fof ɓe ardataa ɓe ronita. En jantino wonde ko 10, min haysu jumla. 16 ka tafsir. 15. Jumla on, baaba mayɗo on ronay. Soro mayɗo on ronay. Ɓiɗɗo makko gorko ronay mo, kanko mayɗo on. Ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko makko ronay mo. E neene gooto, baaba gooto makko gorko, on ɗon kadi ronay mo. Neene gooto makko gorko tun, hara naa ɓe baaba gooto, on kadi ronay. Baaba gooto makko gorko, hara naa ɓe neene gooto, on kadi ronay. Ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto makko gorko, hara ko ɓiɗɗo on ɗon gorko, on kadi ronay. Ɓiɗɗo baaba gooto makko gorko, kono ɓe yiidaa neene. Ɓiɗɗo on ɗon gorko ronay mo kadi. Bappa makko, neene gooto, baaba gooto ben makko, no rona mo. Bappa makko, baaba gooto ben makko tun, tawa ɓe yiidaa neene, ronay mo. Ko woni bappa makko, hara ko neene gooto ben makko, on ɗon ronataa. Ɓee ɗoo non kadi bappiraaɓe makko, woni ko neene gooto, baaba gooto ben makko, woni ko baaba gooto ben makko, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen kadi ronay. Moodibbo debbo on ronay. Mo on tigi rinɗini, gorko si rinɗini jiyaaɗo mum, woni on ɗon ko debbo, woni ko gorko, ko korɗo makko o rinɗini ba, ko jiyaaɗo makko gorko o rinɗini ba, o ronay on. Wiɗen worɓe ronay ɓen ko ɓee ɗoo. Amma rewɓe gasayɓe ronde ɓen, yumma mayɗo on ronay mo, pati mayɗo on ronay mo, ɓiɗɗo makko debbo ronay mo, ɓiɗɗo makko debbo, ɓii ɓiɗɗo makko gorko ronay mo, ɓeyngu makko ronay mo, banndiraawo makko, neene gooto, baaba gooto ronay mo, banndiraawo makko, baaba gooto tun ronay mo, banndiraawo makko, neene gooto tun ronay mo. Debbo rinɗinɗo jiyaaɗo muɗum ronay. Ko ɓee ɗoo kadi woni ronooɓe ɓen ka sonnaaɓe. Sabu si innama ko ɓee ɗoo ronooɓe, goɗɗo maayataa, acca ɓee ɗoo fof, ɓe fof ɓe ara ɓe rona. Ka si ɓe fof ɓe, tawi ɓe ɗuuɗi, ɓe ardi, cente mo ɓe iwri senngo. Ndaarete, woɓɓe raɗɗoto woɓɓe. Ko ɗum waɗi si ɓee ɗoo mooɓondiri, ko woni faɗata neene e baaba, ɓen faɗata. Ɓeyngu, mayɗo on, si ko gorko maayi, maa moodi makko, si ko debbo maayi. Ɓiɓɓe ɓen, ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo, ɓee ɗoo fadata. Ɓee ɗoo ko état o, ko état. Si goɗɗo e ɓee ɗoo no woodi e ronooɓe ɓen, acca ɓen, on ɗon kan heɓay. Ɓee luttuɓe fuu no waawi ara nokkeeli goo ɓe heɓa, tawde ɓurɗo ɓe jeyde alaa. No ara nokku ɓe fada fes, sabu ɓurɗo ɓe jeyde no ton. Wano bappa en, ɓiɗɗo bappa, wano koto, wano miñan, ɓiɗɗo koto, ɓiɗɗo miñan. Ɓe no ara wonde, ɓe heɓa wonde ɓe fada. En jantino ɗum ka. En jantino wonde ronugol ngol ko nooneeji ɗiɗi. Ma wi'e ronooɓe ɓen ko ɓe nooneeji ɗiɗi. Ronooɓe goo, Allah subhanahu wa ta'ala no hettani ɓe geɓal ko ɓe hendotoo kon. Limitani ɓe inni onon, an, si oo siɗɗo ma wa'uɗo nii, si maayi, an ko feccere jawdi heɓata. Maa ɗum an ko tataɓal jawdi heɓata. Maa an ko nayaɓal, maa ko on ko tataɓe ɗiɗi, maa ko jeegaɓal, maa ko jeetataɓal. Ka, ɗum wi'i al-furud. Kanko ɗon, ko ñeeñinde mo en ɓeydantaa mo ɗon. Ko añude mo wo kadi en ɓuytantaa mo ɗon, sinaara ko awlu waɗi. Ɓeydataa ko sinaara ko raddu waɗa, ɗuytataa ko sinaara ko awlu waɗa. En mottataa, en wiyataa jooni awa, haray musidal ngal tun woniri tawi, oo ɗoo ko feccere duwano heɓude, kono jooni jonnen mo jeegaɓal. Sahi. Ɓen ɗon en lintuno geɓe ɗen ɗon happaaɗe ɗen, ko ɗe jeego. Feccere jawdi, tataɓal jawdi, tataɓe ɗiɗi jawdi, nayaɓal jawdi, jeegaɓal jawdi ni, jeetataɓal jawdi. Ɓee ɗoo nas ari ka Alqur'aan, wonde oo ɗoo no heɓa feccere, oo ɗaa kadi no heɓa tataɓal, on, ɓee ɗaa no heɓa tataɓe ɗiɗi, ɓee no heɓa nayaɓal, oo ɗaa no heɓa nayaɓal, oo ɗaa no heɓa jeegaɓal, oo ɗaa no heɓa jeetataɓal. Ɓe maana ko ɗum ɗoo woni poste ji ɗi. Poste, feccere, tataɓal, tataɓe ɗiɗi, nayaɓal, jeegaɓal, jeetataɓal. Jooni noon adden ko homɓe hendotoo ɗum? Fonctionnaire ɓe. En wiino ka feccere, feccere jawdi mayɗo o, ko homɓe handi e mum? No ara ɓiɗɗo debbo. Si on tigi maayi no acci ɓiɗɗo debbo, hara ko ɓiɗɗo debbo gooto pet, o accaa ɓiɗɗo gorko kadi few. Ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta e feccere jawdi. O accaa ɓiɗɗo debbo, kono himo marno ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko no jibini ɓiɗɗo debbo. Ɓiɗɗo makko gorko on maayi, accidi mo ɗum taanirahun jiwu gootun kadi. Taanirahun goɗɗun alaa. Ɗum taanirahun jiwu ƴetta e feccere jawdi. Moodibbo mayɗo on, si sonnaajo maayi, accii moodi mum. Tawi on sonnaajo jiidaaki fes, fewndo ko o maayata, o maraa ɓiɗɗo. Hay si mo jiidino, kono ɓiɓɓe maayino. Ñande o maayata, himo jombaa, tawi noon o maraa ɓiɗɗo few, wuurɗo. Moodi makko ƴetta e feccere jawdi. Banndiraawo mayɗo on, tawa ko neene gooto, baaba gooto makko, ko gooto, o maraa banndiraaɓe mum, ko banndiraawo bajjo kutuɓe o mari. O maraa kadi neene gooto, baaba gooto gorko few. O maraa ɓiɗɗo few. O maraa baaba fes. Soro, no gasa kadi soro alaa. Banndiraawo makko on ƴetta e feccere jawdi. O maraa banndi jooni, oo ɗoo kadi, oo ɗaa maayi, o maraa banndiraawo neene gooto, baaba gooto, kono himo mari banndiraawo baaba gootoojo. On kadi ko bajjo kutuɓe. O maraa kadi musiɗɗo baaba gooto gorko few. O maraa ɓiɗɗo, o maraa baaba, kanko mayɗo on, o maraa soro. O banndiraawo makko baaba gooto, o ƴetta e feccere jawdi. Wiɗen ko ɓee ɗoo njowo yeɗotoo feccere, feccere, feccere. Mo bee condition mum. Ɓiɗɗo debbo on ko condition gooto, tawa ko condition ji ɗiɗi. O maraa mo o kafida, ɗum ko ɓiɗɗo debbo goɗɗo goo. O mara aasinbinnoowo mo, ɗum ko ɓiɗɗo gorko. Alaa. Ɗin sartiji ɗiɗi. Ɓiɗɗo debbo ɓii ɓiɗɗo gorko on ko sartiji tati. Yo taw ko o bajjo, o alaa ɗimmo, o mara banndiraawo kadi aasinbinnoowo mo, ɓiɗɗo e alaa tigi, ɓiɗɗo reedu. Banndiraawo, yani moodibbo debbo on, on ɗon ko sarti gooto pet. Yo taw hara debbo, ɓeyngu makko mayɗo on alaa ɓiɗɗo. Banndiraawo, neene gooto, baaba gooto, no mari sartuuji nayi. Yo taw ko o gooto, na banndiraaɓe ɗiɗo. Yo taw neene gooto, baaba gooto, gorko alaa. Taw mayɗo on alaa baaba, alaa sokko. O mara ɓiɗɗo gorko. O mara ɓiɗɗo fof, ɓay hay so ko ɓiɗɗo debbo, haray oɗa wonti aasibotooɗo, asaba ma alkhayr. Sartuuji nayi. Banndiraawo baaba gooto on, ɗiɗo nayi timmay, watten ɗon wonde banndiraaɓe neene gooto, baaba gooto ɓe alaa. Amma ɗum ɗo woni feccere nden. Tataɓal ngal, en jantino wonde tataɓal ko geɓe yimɓe ɗiɗo, geɓal yimɓe ɗiɗo. Yumma mayɗo on, si tawi yumma mayɗo on, tawi mayɗo on accaa ɓiɗɗo fes, o accaa kadi siɓɓe, ɗum ko neene gooto, baaba gooto ɓe, maa baaba gooto ɓe tun, maa yumma gooto ɓe tun, ɓe buy. Tawa mas'ala on kadi wonaa e gharrawayni o jeyaa. Ɗo, yumma makko ƴettay tataɓal jawdi ndin yaha laawol makko. Ko heedi ɗon ƴettoowo tataɓal ko neene gootooɓe mayɗo on, kono naa ɓe baaba gooto. Sharti on yo taw hara ɓe yoni ɗiɗo maa ɓuri. Yo taw hara o maraa baaba few, kanko mayɗo on, soro o maraa kadi fes, o maraa ɓiɗɗo kadi few. Si neɗɗo maayi, accaa baaba, accaa soro, accaa ɓiɗɗo, ni ɓiɗɗo ɓiɗɗo, o ɗo himo, kono mo acci bandira, mo acci siɓɓe, kono ko ɓe yumma gooto tun, ɓen ɗon ƴettee tataɓal jawdi. Tataɓal ko ɓee ɗo ƴettee. Tataɓe ɗiɗi, ko ɓe ƴettanooɓe feccere jawdi, ko ɓe njowo non, itten moodibbo gorko, moodibbo debbo, lutta ɓe ɗaanay, bintaani, yo taw hara ko ɓe ɗiɗo maa no ɓuri. Taw hara gorko alda, ɓe alda e bandiraawo maɓɓe gorko. Binta ibnin fa sa'idan, taaniraaɓe hara ko rewɓe tun, taaniraawo gorko alaa, ɓiɓɓe hiɓɓuɓe alaa. Ukhtaani shaqiiqataani fa sa'idan, taw hara akh shaqiiq alaa, abu alaa, jaddu alaa, ibnu alaa, bintu alaa. Yettete ko ɓe ɗiɗo. Ukhtaani li abin. E ɗi sartuuji ɗa fof, watte noon hara ikhwa ashiqqa alaa. Ɓee ɗoo nayo, ɗii ɗoo noon ɗi nayo ƴettata tataɓe ɗiɗi. Ayi tataɓe ɗiɗi, jawdi ndi fecce tati fotay. Ƴetta ɗon ɗiɗi jonna, lutta gooto. Si ko 3 millions, tataɓe ɗiɗi 3 millions ko jelu? 2 millions. Nayaɓal jawdi, maanaam nayaɓal ngal ko jawdi fecce pecce nayi fotayɗe, ƴetta ɗon gooto. Ɗum ɗo woni nayaɓal. Ko hombo yeɗotoo ɗum? Ko ɓeyngu mayɗo on, si ko gooto, maa ɓeynguuli makko ɗin, si ko ɓe buy. Hay si ko ɓe buy, ko ɗum ɗon ɓe senndata. Ko ɗum waɗi si ɓe yiɗaa siina. Innen jooni, on tigi no jogii ko 4 milliards o acci. Hara 1 milliard ɗon, si ko debbo gooto o ƴettee tun o yaha. Si ko ɓe nayo, ko on ɓe senndata pecce nayi fotayɗe. Kono ko si gorko on accaa ɓiɗɗo few, ni gorko ni debbo, accaa ɓiɗɗo ɓiɗɗo kadi, ni gorko ni debbo. Eyo. Diwe yahi njeetaɓal, acca jeegaɓal ɗon taw. Ko ɓen ƴettanooɓe ngal nayaɓal ɗon, ko ɓen kadi yahata raɗetee ƴettoya jeetaɓal. Hombo raɗotoo ɓe? Ko ɓiɗɗo moodi maɓɓe. Si tawi moodi maɓɓe no mari ɓiɗɗo, woni noon ko kamɓe wuurɓe ɗon ɓe jibini mo, woni ko goɗɗo goo mo o seedi jibinannoo mo, maa maynoo. On heɓani mo ɓiɗɗo tun maayi. Jooni noon o ƴetti rewɓe goo kadi. Si o maayoyi, tawi on ɓiɗɗo mo oɗa heɓannoo mo si maayi, maa ɓe seedi, on no wuuri, o raɗoto sonnaaɓe ben makko ɓen, o itta ɓe nayo, o naɓa ɓe jeetaɓo. Si ko gooto, o ƴetta jeetaɓal ngal fof. Si ko ɓe buy, ɓe ƴetta jeetaɓal, ɓe senda hakkunde maɓɓe. Arten ka jeegaɓal. Maanaa jawdi feccete ɗi jeego, on tigi ƴetta ɗon gooto. Yettooɓe ɗum ɓen no ɗuuɗi. Kono woɓɓe ko raɗanooɓe nokku goo ka fayi dogi ari ɗon. Ko njeɗɗo yeɗotoo jeegaɓal. No jeyaa e ɓe yeɗotooɓe jeegaɓal, yumma faatiiɗo on. En wiino o ƴettay, yumma makko ƴettay tataɓal. Adden condition ji tati. Yo taw o accaa ɓiɗɗo. Yo taw o accaa siɓɓe buy. Yo taw mas'ala na ihidal garraway. Jooni noon si tawii himo acci ɓiɗɗo, maa himo acci siɓɓe buy, neene makko o raɗete ka tataɓal, yaha ka jeegaɓal, woni goɗɗo. Ɗimmo pati mayɗo. Pati kan ko jeegaɓal pet. Si ko gooto, o ƴetta ngal jeegaɓal. Si ko ɓe ɗiɗo, ɓe ƴetta ngal ɓe senda. Miraati o wi'i, "Wa in tasawa nasabul jaddati wa kunna kulluhunna warithati, fa sudsu baynahunna bissawiya fil qismati al adilati shar'iyya. Wa in takun qurba li ummin hajabat umma abin bu'da wa sudusan salabat. Wa in takun bil aksi fal qawlani fi kutubi ahli al ilmi mansusani." O wi noon, "La tasqutu al bu'da ala sahihi, wattafaqa al jullu ala tasih." Maanaa, pati on, si tawii ko gooto o ƴetta jeegaɓal o yaha, kono ko honde o ƴetta pati ronata? Ko si neene woni njelo, woni ɗiɗo. Baaba mayɗo on, si tawii mayɗo on no acci ɓiɗɗo, baaba makko ko jeegaɓal ƴettata. Soro mayɗo on, si tawii mayɗo on alaa baaba, no mari soro, kono no mari kadi ɓiɗɗo, soro makko ko ƴettata ko jeegaɓal. Neene gooto mayɗo on, tawa naa ɓe baaba gooto, hara ko gooto. E wiino si ko ɓe buy, ko tataɓal. Jooni noon ko gooto, ko jeegaɓal, sudus. Sharti ɗin no ɗuuɗi, tawa baaba alaa, soro alaa, ɓiɗɗo alaa, ɓiɗɗo ɓiɗɗo alaa. Ɗo, neene gooto mayɗo on tawa naa ɓe baaba gooto, o ƴetta jeegaɓal, woni njowo. Njeegaɓo on, al ukhtu li abi, ma ukhti shaqiqati. Neɗɗo maaya, tawa o accaa baaba, o accaa soro, o accaa ɓiɗɗo, o accaa ɓiɗɗo ɓiɗɗo. Kono mo acci banndiraawo neene gooto baaba gooto, gooto. E banndiraawo baaba gooto tun, ko ɓee ɗoo ari. So an yi'ii himo mari neene, himo mari ɓeyngu. Ɓee ɗoo, ko honno ɓee ɗoo banndiraaɓe makko ɗum ronirta? Banndiraawo makko neene gooto baaba gooto, o ƴetta feccere jawdi. Jawdi. Banndiraawo makko baaba gooto, o ƴetta jeegaɓal. Si ɗi hiɓɓindiraama, woni tataɓe ɗiɗi. Aqsa ma ta'khudhu nisa as-sudusan. Woni njeego ka. Njeɗɗaɓo on, bintul ibni ma'a binti sulbi al-wahid. Goɗɗo maaya, o acca jiwun gootun pet. Kun o jibini, ɓiɗɗo reedu. E taaniraawo makko jiwun. O marno ɓiɗɗo gorko, on no jibini jiwun. Ɓiɗɗo makko gorko on maayi, acci ɗima kun taaniraawo makko. E jiwun, jiwo mo o ɗumani o. Jooni kun taaniraawo makko no rondude e yaaye mo. Yaaye makko ƴetta feccere jawdi, kanko ƴetta jeegaɓal. Ko ɓee ɗoo njeego, njeɗɗo ƴettata jeegaɓal. Ko ɗee ɗoo geɗe woni happaaɓe. Jooni naa ɓe ko ronooɓe ka. Ronooɓe luttuɓe ɓen non, ɓe lintaaka ɗoo ɓen, ko honno kamɓe ɓe ronirta? Ɓen non woni noone ɗimmo on, at-ta'sib. Wino: "Wa hukka an nashra'a fi ta'sibi bi kulli qawli mujazin musibi, wa kullu man ahraza kulla al-mali min al-qarabati aw al-mawali, aw kana ma yafdulu ba'da al-fardi lah, fa huwa akhu al-usubati al-mufaddala." O wi: "Kal abi wal jaddi wa jaddi jaddi wal ibni inda qurbihi wa ila akhir." Jooni, ronooɓe no ɗuuɗi, tentini ka worɓe, ɓee ɗoo kañum happanaaka geɓal. Ɓee ɗoo ko aasibotooɓe. Hono no aasibagol? Ko argol mooɓa fof. Ɓe wi'a irtugol. O aasibotooɗo, si o arii tawi ko kanko tun, tawi jon geɓe alaa, o wi'a, "Alhamdulillahi." O inna mawɓe fof, njoddu e njoddu haa nanngal makko yaha. Ndaare haa o accite hay neeso. Masalan, neɗɗo maaya acca ɓiɗɗo gorko gooto pet. Ko on non tun o mari. O acca neene, o acca baaba, o acca ɓeyngu. O acca fus, ko on ɓiɗɗo makko gorko pet o mari. On ɗum ara e mooɓa jawdi ndin fof, alaa mo sennda. Ko non si o maayi o acci ben makko tun, tawi o jomba, o jiidaaki, o mara neene, ko ben makko tun o mara. Ben makko mooɓa fof na. Jooni non, si on tigi ari tawi jon geɓe no woodi, e wi'ay mo garɗo to habbo taw. Onon habbe ɗon taw. Mawɓe ɓanane ɓen jullere. Jooni goɗɗo maaya, o acca ɓeyngu makko, o acca ɓiɗɗo makko debbo, o acca ben makko kadi. Ɓe ara noon, jawdi no woodi. Enen ben makko, mawɓe ara, jooni ɓe ɗen jullere wona noon taw. Onon yeɗotooɓe ɓen are. D'ailleurs, onon ko mon kon no annda ko joni. Enen ɓeyngu makko, an ɗa jogi nayaɓe. Ɓay ɓiɗɗo alaa. Ƴettu yaha. Yumma makko. La, jooni tawi ngartina masala jooni e garra wayi. Inna ni mo mari ɓiɗɗo debbo gooto kadi. Inna on ɗon an kadi ara, a jogi feccere jawdi. Jooni, inna mawɓe a ware no, jon geɓe ɗen ɓe hendike. Kono ndaare ko lutti ɗo ko mawɓe limoyo, on limanoyo ɗon hoore ma. Woni aasibotooɗo. Maana aasibotooɗo, so ari kanko tun, o ƴetta jawdi mum fuu. So ari o tawi jon geɓe no woodi, kanko ko yo haɓ. Jon geɓe ɗen ƴetta ko mum ko, si Allah walli mo lutti, o ƴetta. Si lanni no, ko yo wullo o hoto. Hein? Sina masala gooto. Hombo? Ka tawata ko aasibotooɗo, jon geɓe gayna jawdi ndin fes. Kono o impose o inna mi heɓay. Hein? Al-musharraka. Al-musharraka. Mumtaz. وإن تجد زوجا وأما ورثا وإخوة للأم حازوا الثلث وإخوة أيضا لأم وأب واستغرق المال بفرض النسب فاجعلهم كلهم للأم واجعل أباهم حجرا في اليم واقسم على الإخوة ثلث التركة فهذه المسألة مشركة. Ɗum alaa ɗawli, ɓe nganndi ɗum waɗaani fewndo Nelaaɗo, waɗaani fewndo Abubakar, waɗi fewndo lontal Omar. Goɗɗo maayi, sonnaajo maayi, acci moodi mum, o acci yumma makko, o acci siɓɓe makko ko ɓe neene gooto, tun naa ɓe baaba gooto. O acci siɓɓe goo kadi, ɓen ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ɓe aroy senndugol. Jooni neene on no jogii jeegom. Afa, moodi on no jogii feccere. Sonnaajo on no jogii nayaɓo. Siɓɓe makko neene gooto, ɓe no jogii tataɓal. Jooni tataɓal no woodi, nayaɓal no woodi, feccere no woodi. Lasli masala on, si tati e nayi hiɓɓondiri, ko honɗum woni hakkunde mum? Ko tabaayun. Nadrib ihdahuma fi kamil akhar. Jooni ne 3 fois 4, 12. Jooni feccere 12 on ko jelu? Hein? Ko 6. Jooni ne ɗum ɗon moodi makko. Yumma makko no jogii Jeegaɓal. Ok. Jeegaɓal ngal, jeegaɓal 12 ko jelu? Ko ɗiɗi. Woni jeɗɗi. Neene gooto ɓe no jogii tataɓal. Tataɓal 12 ko jelu? Hein? Tataɓal ko nayi. Nayi, si wattaama e jeɗɗi. 11. 11. الزوجة والأم الزوج له النصف، والأم السدس، والإخوة للأم الثلث. سدس وربع 12. Aha, ko ɗa famille ko jeetati. Yani, nisfu on ko jeego, sudusu on ko ɗiɗi, ɗiɗi e jeego ko jeetati. Si en watti ɗon nayi, woni 12. Si en itti 12 nde 12, ko jelu luttata? Ko hay fus. Jooni noon, neene gooto, baaba gooto, ɓen ɗo, ɓen no happi. Awa, menen ƴentiti on ɗo. En ƴetti feccere men jonni moodibbo debbo. Ɗum ko jeego. En ƴetti jeegaɓal ngal, ɗum ko ɗiɗi hawrata, 12 on, jeegaɓal ngal ko ɗiɗi. En jonni yumma makko, woni jeetati. Tataɓal ngal, tataɓal 12 ko nayi. En ƴetti on nayi, en jonni neene gooto ɓe. Woni 12, lani. Neene gooto, baaba gooto ɓen ɓe. No on neeɓi ga, ɓe men ngara men tawa, men annda ko on non e gerte. He, tigi on lanndi nani. Ɓe ɗo kamɓe, o mayɗo ko ɓe neene gooto tun. Men fof ko men neene gooto, ko yumma, ko Hajja Fatumata jibini men. Jooni noon menen e makko ko baaba gooto. Ko Ceerno Haadi woni ben amen ɓen fof. Menen e makko meɗen jeydiri cenɗe ɗin ɗon ka neene wo ka baaba wo. Ɓee ɗoo noon ko ka neene tun ɓe jeydi. Baaba maɓɓe ko foreseejo. Ko honno ɓe heɓirta menen men ronka? Ɗum waɗi Sayyidina Umar en hii ko noon wiira. Onon ko on asibotooɓe ko yo habbo ɓirton. Jooni noon ko ɓirtete alaa lanni. Ɓe mi ɓe luttiri noon. Woni haa ko arata, sifa ɗum kadi tigi waɗi. Sonnaajo maayi, acci moodi mum e yumma mum e neene gootooɓe, e neene gooto baaba gooto. Umar an senndiri noon haa gayni. Ɓen ɗon ko kalabanteeɓe, nandi ɓe jogii avocat. Nandi avocat maɓɓe yeeti ɓe, he, ko ni waɗo. Ɓay Umar wi kon, o wi he, de, ni taw. Enen ko sabu ko men jeydiri e ben telen ka ben amen menen o men jeydiri. Ko ɗum haɗi men heɓa. Gasi jooni menen min mara ba. Jooni menen ko men fof ko men neene gooto. Menen e ɓe ɗawa. Na Hajja Fatumata woni neene amen men fof. Jooni menen awa ko telen ɗon. Menen men mara baaba. O wi, "Faj'al abahu hajaran fil yam." Ɓe inni, "Hab anna abana hajaran fil yam. Ala tajma'una ummu wahidatun." Ɓe no joƴƴi de. Umar miijiti, miijiti, o inni, "He, jooni, yahee taw toon ɓe ɗa. On fof jooni on woni ko neene gooto. Onon e mayɗo on, e maɓɓe ɗo fof ko neene gooto, on mara ba, halas." Ɓe inni, "Gasi, si tawi ko ben amen, ko ɓee ɗo watta men kata men ronka heɓude. Jooni menen men mara baaba." Goɗɗo o ɓe wi, "Habu abana himaran." Jooni waɗi, imagine wonde ben amen ko mbabba. Fii yo ɓe heɓude. Ɓe senndi. O wi, "Faj'alhumu kullahumu lil ummi waj'al abahum hajaran fil yammi. Waqsim ala al ikhwati thulutha tarika." Hazi masalatu musharraka. Idan, en jantinoke ɗum ɗo woni lasli on, lasli on. Asibotooɗo, ɓirtoowo, si joom geɓe ɗen gaynii fof, luttaali, ko yo yoɓ. Ɗum on lasli. Oɗo masala ɓe ittintinimi, kono mo yeddondira. Woɓɓe neni hay ɗo ɓe heɓata. Kono wiigol ɓe heɓay ngol yaani ko politique, ko senndugol politique. Puisque sunna tabitaani. Kono noon ɓay sahaaba ɓe waɗi, Umar waɗi ɗum ɗo ɓe fof ɓe jaɓi. Jooni woni kon tigi juma. En arno ɗum ɗon, en sifino ɗum ɗon. Arɗen dambugal haju. En anndi ɗo e wi'i aasibotooɗo. Jooni no waawi aasibotooɗo ɓirtoowo e ɓirtoowo ɓe ara ɓe fotta. Ko honno ɓe watta? Bi maana oo ɗoo non, oo ɗoo o ƴettay fow, oo ɗoo kadi ƴettay fow. Jooni ko goɗɗo, ɓe goɗɗo ƴetta goɗɗo faɗa ka. Ko ɗoo no hajbu on ari. No waawi tawa oya iwru tele naatiri o porte ɗoo, oya naatiri o porte ɗoo, ɓe fotti. Si tawi na sen gooto ɓe iwri, en ndaaray ko hombo ɓuri ɓattaade o mayɗo. Innen jooni, ma ɓurɗo doole, innen baaba ardiiɗo ko ɓirtoowo, baaba mayɗo. Neene gooto, baaba gooto makko gorko ardiiɗo. Ɓe fotti. Mo ɓe maɓɓe no jogii haqqe ƴettugol jawdi ndin fow. Ɗo, baaba on no jogii doole. No ɓuri oya, o raɗɗo mo. Rewta. Dogay kisa. Neene gooto, baaba gooto gorko on, mayɗo on. Neene gooto, baaba gooto makko gorko, naatini ɗo. Baaba gooto makko gorko ari naati ɗo. E wi'uno, ɓen non ko aasibotooɓe ka. Kono est-ce que ɓe fof ɓe yeɗoto ɗon? Ko ɓe yeɗotaako. Neene gooto, baaba gooto, min may hey ko. Min e o mayɗo, meɗen jeeɗi cenɗe ɗiɗi. An ko senngo honto jeeɗi ɗo? Ko ka baaba, ɗum ka an yumma maaɗa wonaa maninkaajo. O rawtu. Wano non non, ko ɗum waɗi si ɓirtooɓe ɗo ardi, mo ɓe ñoroto. Ɓurɗo doole o, wonde doole ɗen no wona hara ko ɓurɗo ɓattaade o. Wonde doole ɗen no wona ko jeydigal ngal, o waɗa no jeydiri cenɗe ɗiɗi, o waɗa ko senngo wooto. Wano non, wano non non, en janngin ɗum ɗon, ɗum ɗon non mo faamaani ɗum. Anndugol oo ɗoo si ari raɓto oo ɗoo, wota o meemu jawdi, senndugol jawdi mayɗo few. O waɗi sinaano o jonnay, ɓe haanaano jonneede, raɗetee. Ɗum ɗon, en janngo ɗum ɗon, arɗen sakkitiɗen janngugol baabu jaddi wal ikhwa ka. En janngi fii jaddu on tun feere. Si mayɗo accii soro mum, o accaali baaba. Innen soro makko ko e ɓirtooɓe ɓen jeyaa. Si tawii ɓiɗɗo no woodi, soro makko ƴetta jeegaɓo. En yewti kadi fii neene gootooɓe, baaba gootooɓe mayɗo. Wi'uɗen si tawi jooni neɗɗo maayi, tawi ko acci ko neene gooto, baaba gooto, gorko gooto, on ɗo ƴetta jawdi mum. Si ko ɓe buy, ɓe senda hakkunde maɓɓe. Kono jooni en heɓii ɗo mayɗo, soro makko no wuuri, himo waɗi kadi neene gooto, baaba gootooɓe, worɓe e rewɓe. Ɓe ari noon sendugol ndii jawdi. Honno ɓe sendirta? Karamokooɓe ɓen fecci pecce ɗiɗi fotayɗe nder. Feccere goo inni ko soro makko ɗum ƴettata jawdi. O ara o ƴetta fof. Neene gooto, baaba gooto, ɓe mayɗo on heɓata hay fus. Ɓay si ko ben makko wuuruno, ben mayɗo on. Si o ariino, neene gooto, baaba gooto mayɗo on, ko ɓe hayn tun ɓe doga. Ɗum kan no fottana ɓe, wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna, kama rawina. Ɗum no fottana. Ɓeyni noon baaba ko watta kon, baaba mayɗo on ko watta kon, ɓe o raɗotoo ɓen fuu, soro mayɗo on kadi, si arii waɗay ɗum. Parce que si baaba on pottike tun, soro on no jippaade ƴetta place makko. Jooni noon ɓay baaba on raɗotono ɓee ɗoo, soro on si arii kadi ka raɗoto ɓee ɗoo. Ɓe inni kadi jooni ko goonga ka woɗɗitagol, hiɓe fota. Parce que soro on, ko honto o ƴaaɓotoo o hewta mayɗo on? Ko baaba mayɗo on. Woni kanko jibini baaba mayɗo on, on ɗon jibini mayɗo on. Yani étape gooto. O iway ɗo o ara ka baaba mayɗo on, o hewta mayɗo. Ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe, o mayɗo. Kamɓe kadi ko honto ɓe rewata ɓe hewta mayɗo? Ko ka baaba. Ko kamɓe kafi baaba. Ko gooto jibini ɓe. O anndi soro on iway ɗa tun. Neene gooto ɓe iwa ɗa, ɓe fotta ka baaba on. Ɓe no fota, yani woɗɗitagol ngol no fota. Nde a feccirɗa inni, ɓay tun woɗɗitagol ngol no fota, étape uji ɗin, tranche on no fota. Fof ko tranche gooto. Enen, ɓe ɗo no fota doole nani, ɓe yo ɓe sennu. Ɓe ronide. Kono hay ɓen ɗon wi'uɓe neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, kañum e soro mayɗo on ɓe roniday, hiɓe qirriti wonde priorité on ko soro on jeyi. Fii honɗum? Ko soro on woni sabu haa o mayɗo heɓi. Ɓay si soro on jibinaano baaba o mayɗo, on no jibintaano mo ka. Amma neene gooto, baaba gooto makko ɓe, ko honɗum ɓe waɗi fii yo o wuuru kanko? Hay huunde ɓe waɗaaka. Donc ɓe inni tigi on, ni mi wi'i ɓay ko tranche gooto woni hakkunde mon no fota ronide. Kono noon, si a hoyi taƴi tokkata ko tawi goɗɗo be faɗa, o wono faɗata goy, kanko o faɗata. Si aroyi tawi position o ɗo e o ɗo no serti, ka ɓuri moƴƴude ko oya suɓi ko soro on lanndete, kanko ɗum priorité ne ko honno ɓuran ma ɗo. Ka tawata ko geɓal ngal ko ɗon ɓuri ɗuuɗirde wo ko ɗon o ƴettirta. Ko ɗon wi, o wi ɗo, "Wa nabtahil ana bima aradna fil jaddi wal ikhwati iz wa'adna. Fa alqi nahwa ma aqulu sam'a wajma' hawashi al kalimati jam'a. Wa'lam bi anna al jadda dhu ahwali, umbika anhunna ala tawali. Yuqasimu al ikhwata fihinna idha lam ya'ud al ismu alayhi bil adha." Ɗo, ɗiɗo konngu ɗiɗo no woodi. Kono jooni, si en ƴetti konngol wonde ɓe roniday, ko ɗon haray jiɗɗo jalɓo on woni. Ko ɗum wasi konngol ɗon, konngol ƴettete. Si en inni ɓe roniday, jooni en ndaaray taw, aslan taw nombre neene gooto, baaba gooto. Ɗo noon, ka wi'gol soro on e siɓɓe mayɗo no ronida, taw itte neene gooto ɓe makko tun harnaaɓe baaba gooto. Ɓen ɗon kan soro on raɗɗo ɓen ɗon heña heña. Ɓen ɗon ɓe hani ko soro on tun. Ɓay kamɓe e mayɗo ko ɓe neene gooto tun naaɓe baaba gooto. On anndi ɗon alaa ka ɓe fottida kamɓe e soro. Parce que ka baaba mayɗo ko ɗo ɓe fottani soro. Ɓee ɗon baaba mum ko feere to. Donc ɓen ɗon soro, ɓe hayto soro tun ɓe ɗoga. Si no wi'ee baabu jaddi wal ikhwa, haray neene gooto ɓen tun, ɓe tawanaaɓe baaba gooto ɓen ɗon tawaaka few, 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 few. En faami ɗum? Jooni ɗo ko wonani en ɗo ko nooneeji ɗiɗi. Ko tawooɓe kañum e mayɗo, ko ɓe neene gooto baaba gooto, maa ɗum ko ɓe baaba gooto. Jooni, hiɓe ara jooni tawa jon geɓal ko kamɓe tun, yeɗotooɗo alaa. Bi maana mayɗo ko acci ko soro makko e ɓe neene gooto baaba gooto. O acca neene, o acca pati, o acca ɓiɗɗo debbo, o acca taaniraawo debbo. O acca, si ko gorko, o acca ɓeyngu. Maa si ko debbo, o acca moodi. Ko ɓen woni yeɗotooɓe. Ɓen ɗon fof alaa fes. Alhamdulillahi, soro ari, na ɗo ko mi mari ɗo, ko empêche mi o, ko ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe o mayɗo. Maa ɓe baaba gooto ɓe o mayɗo. Jooni ɗo en ndaaray, jooni ko imma, kanko jonne mo tataɓal jawdi makko o yaha. Fecce jawdi pecce tati, jonne mo peccu, o yaha, ɗum ta pecce ɗiɗi ɓe senda ko. Maa ɗum innen jooni yo o wa'u wastali ko o siɗɗo mayɗo on kan kadi, o kuufondira e maɓɓe ɓe senda. Ko ɗin ɗon ɗi. Jooni o calcule makko, o ndaara nombre makko, un, deux, trois, quatre, cinq. Eno ɗuuɗi de. Si ɓe ɓurii double makko laawi ɗiɗi, ɓe wonii double makko laawi ɗiɗi, ɓe ɓurii ɗum. Honde ɓe wonta double makko laawi ɗiɗi? Ɓe ɓura ɗum. Si ko worɓe ɗiɗo o tawi, ko neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe ɗiɗo non. E jiwo. Ɗo ɓe ɓurii double makko laawi ɗiɗi. Ma ko worɓe tato. maa ko nayo, maa ko njowo. Si ɓe ɓurii tun double makko laabi ɗiɗi, ɗo o innay, hey, ɓe ma. Si men senndii tun ko seeɗa mi heɓata. Jooni, onon senndooɓe, docteur waɗanee lan tataɓal jawdi ndin. Jooni jennee lan geɓal. Yeɗee lan min ko mi mawɗo. Jawdi fecce pecce tati, o ƴetta goɗɗum o jonni. Jooni wi'en ko 3 millions. Ƴette 1 million o jonni. Ɓee ɗaa neene gooto, ɓe baaba gooto, ɓe worɓe ɓen ko ɓe nayo. Si tawi en wattii mo ɗon e maɓɓe, en yo ɓe senndu, haray woni ɓe njowo jooni. Si 3 millions divisé par 5, hein? 600 000. On anndi ɗum kadi ko mo 1 million. Kono so en ke tataɓal ngal ko 1 million. O inna, he, jonnee lan geɓal an ngal nani. Ko ɗon ɓuri moƴƴande mo. Si tawii non ɓe timma double makko laabi ɗiɗi. Tawi ɗum ɗon, un, deux. Masalan, ko o ar o tawi, kanko soro on o tawi, ko neene gooto, baaba gooto, gorko gooto woni. Maa ko neene gooto, baaba gooto, debbo gooto woodi. Maa ko neene gooto, baaba gooto, gorko e debbo. Maa ko neene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe ɗiɗo. Maa ko neene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe tato. Ɗii ɗoo mbaadiiji fof, ɓe timmaali double makko laawi. Ɗoo ko moƴƴani mo, ko wi, "Ah, ko taaniraawo yan, sende yandi. Ene min mawnintinnaaki." Jooni, 3 millions on, si tawii jooni ko gooto, ɓe sendi, ko gorko gooto, on ɓe ko jelu heɓata? 1 million 500. So innanaama yo yeɗe tataɓal ngal, haray ko 1 million. Si tawii noon ko debbo gooto, en anndi ɗo ka itte sikke, puisque ɗon kanko, yani 3 millions on, ko e fecce pecce tati, kanko henndo ɗiɗi, jiwo on henndo gooto, haray o 2 millions. Ko wano noon noon, wano noon noon. Amma si ɓe woni double makko laawi ɗiɗi pet juste, ɗon no fotana mo ter, ɓe senndugol e o ƴettugol, yeɗagol tataɓal jawdi. Si tawi jooni o ari o tawi ko worɓe ɗiɗo, si ɓe watti mo ɗon, yo ɓe senndu woni tato, 3 millions divisé par 3, on ɓe ko 1 million. Si en yeɗi mo tataɓal, tataɓal 3 millions ko 1 million, no fota. Ɗon ɓe fotay, ɓe wonay double makko laawi ɗiɗi, si ko worɓe ɗiɗo, maa gorko gooto e rewɓe ɗiɗo, maa rewɓe nayo. Ɗii ɗoo mbaadiiji tati haray no fotana mo terɓe senndugol e o waɗa yeɗegol feere. En jannguno ɗoo Zeydiyat, wa ma adraka ma Zeydiyat, no juuti, no ɗuuɗi. Ɗoo en waawi hattugol wano ɗon hannde. En jannguno Akdariya, masala Akdariya. No woodi toon ɗo honde haalana en anasiruuji ɗin, ani ko honde goɗɗo maayata tawa o masala Akdariya no woodi. Hein? Ayna tullabul ilm? Masala Akdariya. Rahbi o wi, "Wal ukhtu la farda ma al jaddi laha fima ada mas'alatin kammalaha zawjun wa ummun wa huma tamamuha, fa'lam fa khayru ummatin allamuha. Tu'rafu ya sahi bil aqdariya wa hiya bi an ta'rifaha hariya. Fa yufradu nisfu laha wa sudsu laha hatta ta'ula bil furud al mujmala. Thumma ya'udani ila al muqasama kama mada fahfadhu washkur nadima." Ɓe woni ɗo rahadi, so on jaaki, gara on tigi anndi so anasiri. Tawi, o wi, "Wal ukhtu la farda ma al jaddi laha fima ada mas'alatin kammala zawjun." Anasiri o, zawjun wa ummu wa huma tamamu. Yani zawj, um, ukhtu, shaqiqa wal jadd. Si tawi sonnaajo maayi, o accii moodi makko, o accii yumma makko, o accii soro makko, o accii banndiraawo makko, neene gooto, baaba gooto, maa ɗum baaba gooto. Ko honno ɓe senndirta jawdi? Ɗo ka lasiri banndiraawo, en wiino banndiraawo mayɗo on, neene gooto, baaba gooto makko. Si tawi kanko mayɗo on o accaa ɓiɗɗo, Ni gorko ni debbo. O acca taaniraawo, ni gorko ni debbo. O mara baaba. Banndiraawo makko on mara mo senndoda, ɗum ko banndiraawo goo. Mara aasindinnoowo, ɗum ko neene gooto, baaba gooto gorko. E wino ko feccere o ƴettata ka. Idan shartiji ɗi fof timmi ɗo, idan jonne mo feccere. Fa yufradu nisfu laha wa sudusu laha. E wino, no woodi alhaaliji goo soro ko jeegaɓa ƴettata. Jonne mo jeegaɓa. Moodibbo debbo ƴetta jeeɗiɗi, ƴetta feccere. Yumma mayɗo on ƴetta jeeɗiɗi. Ƴetta tataɓa. Ko waɗi ko banndiraawo gooto woodi. Jam'u min al ikhwa alaa, ibnu alaa. Jooni en jogii tataɓa. Hiɗen jogii jeegaɓa. Hiɗen jogii feccere. Laslu masala ko jelu. Ko jeego. En fecci jawdi pecce jeego. En jonni soro on gooto. En jonni banndiraawo on tati. En jonni yumma faatiiɗo on ɗiɗi. Woni jeego. Hein? Jeego. Woni jeego. Soro on yahi wullitoyi laaya. Min de ɗum ɗo. Ka lasli. Nami ɓuri fayda fof no woti wonde o ko o mi raɓɓon mo heɓata fes. Kadi ko debbo. Ko honno kanko ƴettita feccere, min mi ƴetta jeegaɓa? Wi gasata. Wi ɗo. Ɗo marsali. Jooni, ko watten, yo ɓe piitinir. Ko banndiraawo heɓi gaa ko e soro on, ƴettuɗen piitindirɗen. Gootum soro on e tati. Jiwo on ga piitindirɗen. Woni jelu, woni nayi. Inuɗen ko en senndanɓe no jiwo. Ko e maɓɓe ɗen ko jelu. Ko tati. Nayi no sennda ɗo tati ara luttaali. Eh? Senndataako ka. Jooni waɗen taskiye. Ndaarɗen hakkunde nayi geɓal maɓɓe ngal e tati. Ko e maɓɓe ɗen tawɗen hakkunde mum ko tabayun woni. Si woni tabayun hakkunde mum ko en tabbitin ko e ɗen fof no ɗe fotta noon. Tati. Ƴettuɗen ɗen ɗon tati, ko eɗen multiplier ɗen e lasli masala o. Lasli masala o ko jeelu? Ko jeego. 4 fois 6. Hein? Jeelu? 24. 24. Ok. Jooni, hannde kadi en anndi neene on ko marno ko ɗiɗi. Jooni, ƴetten nayi, multiplier, ƴetten tati, multiplier e ɗiɗi, ko yumma on. 3 fois 2, wona 6. Ƴetten 6, jonnen neene on. Bon. Neene o yalti, jooni, ko lutti jelu? Hein? 18. 18 divisé par 3. 6. Jooni jiwo on ƴetta 6, soro on ƴetta 6, laabi ɗiɗi. 12. Ɗo soro on inni, alhamdulillah, sinda jooni. Hein? Ɓe wi ko, yani, ko noon, masala on, ɓe wi, wal ukhtu la farda, ko waɗi ɗo, wal ukhtu la farda ma'al jadda fi ma dama fuka. Ko ɓe honno ɓe inni nde akdariya, kaddarat, ɓe inni kaddarat ala Zayd, kaddarat ala Zaydin usulahu. Zayd, sahaba ɓen fof ko Zayd ibn Thabit ɓuri anndude ko honno jawdi mayɗo senndiri. Kono ari ɗo, reejiiji ko wallinno ko fii senndugol, tawi oo ɗo masala yaada e mum fes ko pertubi. Woɓɓe wi, ko ngal wi akdariya, ko ani ko wuddugol, ko wuddingol, yani huunde tuuningol huunde, ko ndiyam wuddingol ɗam, Inna ma'u akda. Ɓayni ko ɓay hari jiwo on o heɓi buy, yiltoyke no jooni o heɓi gokku tun ni. Ko ɗum ngal wiraa. Kono ko noon faradiyankooɓe ɓen ko nii ɓe senndiri. Jooni haray hannde ɗen waawi daraade ko ɗoo, ɓay ko uddugol ngol nii, fii waɗgol hisaab. En jannguno ko honno waɗirten calcul ɗee geɓe happaaɗe. Si ɗe arii ɗe ɓuri. Yani honno waɗirten lasli masala. Maana anndugol jawdi ndin taw ko pecce jelu senndete. Ko ɗum woni ta'sil. Anndugol enen en ari senndugol. Jawdi ndin ko pecce jelu watten ndi. Wi'uɗen en ndaaray ronooɓe ɓen, si tawi no toon happanaaɗo geɓal gooto, haray ko makhraji ɗon, ko ɗum ɗon senndeten. En tawi no toon jogiiɗo nisfu feccere, ko pecce ɗiɗi feccete. Ƴetten feccere jonnen, ndaari luttuɓe ɓen noon ko honno ɓe sennditante ko lutti. No matto jeegaɓal, ƴetten jeegaɓal, waɗen ndi pecce jeego. Si ko nayaɓal woni toon, waɗen ndi pecce nayi. Si ko tataɓal, waɗen pecce tati. Tataɓel kadi ko pecce tati waɗte. Jeetaɓal ko pecce jeetati. Kono no ana jooni tawa hiɗen mari toon ƴettoowo jeegaɓal, hiɗen mari ƴettoowo jeetaɓal. On tigi maayi, himo acci sonnaajo, himo acci yumma makko, himo acci ɓiɓɓe. Yumma makko ko jeegaɓal, sonna makko ko jeetaɓal. Jooni yeɗaaɓe ɗiɗo no nder toon. En feccata jawdi ndi fota e ndi pecce jeego, yilten kadi feccen ndi kayri tigi kadi pecce jeetati. Ɗo ko ɓe ɗaɓɓoyen ka feccoyten ndi tawa jeegaɓal yaltay, jeetaɓal yaltay. Ɗon kamɓe faradiyankooɓe ɓe inni ɗo, ndaaren hakkunde jeego e jeetati, ko woni hakkunde muɗum e ndaarande ɗe nayi, en taway ko woni hakkunde mum ko tawafuq ka. Ƴetten feccere goɗɗo e majji multiplier oya. Imma senden jeego on e hakkunde wona tati, ƴetten tati multiplier e jeetati wona 24. Ma senden jeetati e hakkunde wona nayi, multiplier nayi e jeego fof 24 yaltata. Ko wano noon noon en janngo e ɗum ɗon. En jannguno ka verbalement, kono en waɗo e pratique ka tableau, inchallah, e darsu men aroowo. Darsu men ɗum, jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Alaa lanndotooɗo, lannde alaa. Kono noon ko yowondirɗo ɓe. Hannde, fara, fara. Aha. Hannde ko fii ɗon ni tun, ko fii faatundeeji no waɗde, subhanallah. Musidɗo men no faati hannde. Hanki ko Denna Bo ñalli ɗo, ko Baya ɗo, mo Daara Labe. Musidɗo meɗen, musidɗo Goreega Ahmad Julde Bari, esiraawo Oustaz Alhaji Abdou Qadir Bari, joom école, École Internationale de Conakry, mo jombi banndiraaɗo suka, wowlaaɗo ko moƴƴuɗi hannde. Yewtuɓe ɗon ɗon fuu ko moƴƴi ɓe yewti. Mo waɗi waɗugol ko moƴƴi, no moƴƴi. Hanki ka Denna Bo, Oustaz Abdou Qadir yinno ka Denna Bo, ɓaawo ɓe gayni Denna Bo, ɓe inni haa julde maɓɓe nden, ɓe hatojini heyɗintinnugol no. Hadi ɓe fuɗɗike kono, ɓe waɗi contribution on ɗon, ɓe ko Alla taƴinani ɗum. Waɗ hiwro ɗon, so wonti no addora ɗon yo werso ɗon, so addora o hiwro. Ɓe fuɗɗitoo. Ko ɗum waɗi 1000 dollars, woni ko waɗi 1000 dollars. Hanki, sakkiti waɗi. Ɓay yimɓe ɓen no mayde, yimɓe ɓen no accude jawle. Ko ɓe janngen annden ko honto ɗe jawle naɓetee. Hombo ɗo a henndaade? Ɗen anndi yimɓe buy ɗo tenen ka jawdi, hulgol Alla tenen ka jawdi, ɗum ko seeɗaaɓe ni Alla. Seeɗaaɓe ni. Wallahi. So yii woɓɓe ko gerata kon fii jawdi mayɓe, o wiya, "Alhamdulillahi, batte min naani Alla waɗi." No wakkili hay si ko yo warin, hay si ko yo hoore yano. Kono ko faala hendade, ko be ɗum hendo. Si tawi ko yowru jam, ko be on tigi hendo. Tawi ko muñño ɗum ɗo naati ɓandu ɗo, a duwa kayna ɗum, he, mi lantaaki o. Min son janngi o naɓira nokku goo. Idan etoɗen janngen annden moƴƴi ko honno jawdi mayɓe senndirte. Etoɗen kadi jaɓen wonde si tawi yani e hoore meɗen, yo jawdi mayɗo on yo senndire no Lislaamu wiiri non. Ɓen wo ko Lislaamu yeɗu ma e muɗum jaɓa ɗum non weltora. Si tawi Lislaamu inni kadi a mara toon geɓal, tentoɗaa. Ɓay si a wii ɗon jooni a hollay doole, hennoɗaa jawdi ndin, e Lislaamu no inni na jawdi ma, na geɓal ma, ñandal ngal waɗoya hono. An kadi o faggi noon ndi jawdi, ka o yahi to, nga yahay ɗon ɗum. No woodi ɗo ɓe tawata, ɓe maayay, ɓe acca ɓiɓɓe, ɓiɓɓoyo, walla ɓiɓɓoyo goro e deyo. Fanɗuko, taa ɓe acci jawdi. Ɓe mari neene gooto, baaba gooto. Ɓe neene gooto, baaba gooto, ɓe makko si ɓe ari, debbo o jawi keyngu, ɓe wi ɓe faalaama goɗɗo jombita mo, o wi o wakkilaaki. Ɓe ina awa yaltayɗo a heɓata hay fus. Ɓe raɗa mo, ɓe yaltina mo ko galle, tawa ene darno galle. Kanko ɓikkon makko ɓe yaara, ka ɓe yaari, menen ko jawdi koto amen, a ko jawdi miñan amen, ko jawdi neene gooto amen. Ɓe mbaɗa noon ɗum geɓal. Ɓay si tawi mayɗo on no acci ɓiɗɗum, ɓiɗɗum ngoru, ko ɗum fanɗi, hay ko ɗum yitere wota. Hara neene gooto, baaba gooto makko ɓen, worɓe e rewɓe mara toon geɓal hay fus. Mi torike Allah, Allah waɗa en huuyooɓe Allah. E ceeɗe ɗen fof tentini kadi, en ɗewi jawdi. Jazakumullah.